Allah yiddema tan no mbami yiddema ni aɗa neɗɗo ay Fouta namdi ko artiste uji mbaɗi no moni mais yimɓeɓe ko ay neɗɗo jalniɗo e Fouta ne weeli sa andi ɗo kalɗa andi ko kalta ma aduna o weela ay minen min jejjira e mondo he tan kono fotani wonde min gueɗel gotel mi mboɗo waya seeɗa kono hay ɗum ni mi wayani holɗum mi wawa windude bindi kono mboɗo wawi haalde jontaɗo wona kalis yontirte laamu wima l'armée wima les 3 actes alimentaires de combattant wima c'est posté de placé employé son arme wima ennemi terrain de combat son arme wima ennemi terrain de combat ɗum ɗo ali oɗo jangguɗo wawa haalde bano ko niɗata haydara walno alasima ayi aduna ko jiiɗa ko mo wonɗum ngam kamuno yero wallahi Allah noon tawi ko Allah c'est fier de toi non mboɗo welti ari noddi mbi kam yero nan ɗo mbimi yero pour en mbimi yeehi mboɗo wayra e sane kadi ɓeɗo ko moƴƴuɓe e sane kadi e joom galle ko moƴƴuɓe sa ari andi mi weltanimama kadi ka denɗam ɓe ɓeydima yiddema noon min ga nokkosam aɗa nokkos aɗa andi agent min ga nokkosam min aɗa timi min mboɗo yimma walla yero so wonkinne no ga nokkosam ara imani aɗani walla e barke qouran e leydi ka nokkosam min mboɗo yimma mima mi yiɗama so mi yiɗama tan mima mi yiɗima minnene mi wondi yero e barke qouran mi yiɗima yero monta humbodirɓe ala yi yero sa waɗi min sa waɗi taw tan ko mboɗo woni few fe mboɗo few aɗani fewde yero mi yeyi jini ko mi